be sukaɓe makko ɓe gaɗo Tierno Amadou Boyinaji camɓe ene wiya Saydou An oy kamɓe kolɗi pelɓe ɓe sarɗel ɓe ngari noon juurade ɓe ñagade duwaw o wi ñande bulen nde so Allah jaɓi ɗon ɓe ngoni ɓe yamirore Allah ɓe nelaɗo Allah Cheikhana Ahmed Tidiane e dental buloy e yamirore maɗa emin fedma min ñaadima noon minen sarsilnaɓe ɓe nelimo e nder dimanche e samedi heƴata renduɓe peccat kono emin ñaagi hay so leer goto min ɓe kalani ɗum Tierno Kane oy tawi yejjitani ɗum haalanoma o yetto toon o yiye julɓe wonɓe toon ɓe o du'onomin emin caggal Allah ene laaɗo Allah Cheikhana Ahmed Tidiane caggal maɗa emin ñaagima noon konngol goto waktu Daaka o hadema yaade affaire biyeji Air Afrique ko yahoɓe Daaka ɓe kala organisation julɓe wonɓe toon ko wayno mori ene jogui biyeji tarif ɓe joola fo jahata ñande Daaka o noon kamɓe ɓe joɓat tan ko woɗɓe fo joɓat emin ñaagima hen duwaw min ñaagima hen ballal ɗum nde woni ko addimi sukaɓe nani ko funeɓe ɗiɗo eɓe janga woni Mouhammadi o yom harde mum on ko Air Afrique woni kanko jogino lawol ceerno dippi makka ha ɗo o joomi koye téléxé kala nde ceerno yarat o ara o haalanam o haalani Tierno Kane ha joni ko lawol ngol no wayi fof kanko jiimi hen ɓe ngari noon juurade ɓe salminde ɓe ngari noon koye dow dental bulon kono emin ñaagi yo yetto sarfirde ɗum nde addi
Ahmad Ousmane salmini ceerno joni ko Abdoulaye Sy haali ɗo ko affaire Daaka o o wi komo sikki enen julɓe ɓe enen yiɗɓe yaade Daaka ɓe kadi enen foti ummanade ɗum o wi kan gati no gummorete nan ɗum affaire Magal Touba o affaire Magal Touba o mi liggoto koye agence uji he kamɓe ɓe liggoto koye agence uji he agence goto ne wiye voyage de Zaïre ko agence goto ne wiye voyage de Zaïre boulevard Belleville ɗo ɗon liggoto boulevard Belleville ɗo ɗon liggoto joni kadi sukaɓe wonɓe Air Afrique ko suka jorto goto ne wiye Niang o wi joni sukaɓe wonɓe Air Afrique ɓe hen goto ne wiye Niang kanko woni inspecteur commercial Air Afrique kanko woni inspecteur commercial Air Afrique meeɗino haalandemo o meeɗino haalantemo ɗum won pour affaire Daaka o o wi mo pour affaire Daaka o enen fof ken julɓe enen fof ken Sénégal naaɓe enen fof kadi ken Sénégal naaɓe discrimination fotani wonde ɗum discrimination fotani wiide ɓeɗo feccere yimɓe ɓeɗo ko ɓeɗo fotani wonde hen kadi Magal Touba o joni so heedi gati Magal Touba o so heedi aɗa sikki koye nduɗo lewru omo jikki koye nduɗo lewru yimɓe fof jolaɗo ne wawi yaade neɗɗo fof jolaɗo ene wawi yaade soko murid soko morid soko tijane soko tijaniya soko hadir ene wawi yaade yahata noon koye biye Magal o yahata noon koye biye Magal ko nokku kadi woodi ko nokku kadi woodi bindoyɗa toon indema bindoyɗa toon indema ene wayno ka murid ni ene wayno ka murid ni dokkeɗa biye o ɗo e Dakar aller retour tarif travailleur o ko temedere ujunnaje nayyi ɗo e Dakar tarif travailleur o ko temedere ujunnaje nayyi c'est-à-dire woni capanɗe joyi ujunnaje ɗiɗi CFA woni capanɗe joyi e ujunnaje ɗiɗi CFA ɗum noon pour joom galle ko haalis o wi ɗum noon pour joom galle ko haalis ko ceerno wi ɗo kadi jettoɗa kadi jiiya gorgol ma jiiya bama jiiya kawma jiiɗa hokku ɗum hunde kadi ka joom galle kadi o wi ko ceerno wi ko kadi jettoɗa jiiɗa tawa ɗon e jinnaɓe ma guila gorgol ma hay bama ɗiɗi rokkude ɗumen hunde kadi andi ene heewani ene teddani liggotoɗo o wi andi ene teddani liggotoɗo liggotoɗo ne dañata tan ko koye liggoto ko o wi liggotoɗo ne kadi dañata tan ko wiyete ko liggoto ko suuro noon e Allah e nelaɗo mum suuro ɗum o wi Allah e nelaɗo mum noon suura ɗum kadi ko lewru mum tan jogoto saabu ko lewru mum tan jogoto mbimi noon enen kadi Air Afrique ne foti ƴewande e yimɓe ɗum ɗon ko fayi noon o wi noon wonde Air Afrique ne foti ƴewande hen ko way noon ɓe mbi ɓe meeɗino wadde ɗum o wi ɓe mbi ɓe meeɗino wadde ɗum kono ɓe keeɓi ko yimɓe joyo kono ɓe keeɓi ko yimɓe joyo avion noon ko no waɗa temed tato neɗɗo avion noon ko nawata temed tato neɗɗo so yimɓe jeeyo tan mbaɗi présenté aɗa andi ɗum ne hamni so yimɓe joyo tan mbaɗi présenté ɗum ene hamni kono ɗum ɗo fof mbiɗa sikki kono ɗum fof omo sikki mataw ko yimɓe ndendani kaldidi ko mataw ko yimɓe ndendani kaldidi so yimɓe ndendi kaldidi so yimɓe ndendi kaldidi mi sikki tan dañal no wayi omo jikki tan dañal no wayi kadi hay to Côte d'Ivoire to sabu hay to Côte d'Ivoire to meeɗi goto mine dari aéroport Abidjan meeɗi goto omo dari aéroport Abidjan hawrume waji goto ne wiye Lamine Golloɓe o wiwata hawre musidɗo goto ne wiye Lamine Golloɓe ene jeeya Sinthiou Bamam ene jeeya Sinthiou Bamam ene yaaha Daaka kono on waktu ɓe keeɓi ko tarif ganduɗa ene Daaka on saaha ɓe keeɓi ko tarif Daaka Air Afrique noon siège mum woni ko Abidjan o Air Afrique noon siège mum woni ko Abidjan hunde fof noon yimɓe ñagoto hunde fof noon yimɓe ñagoto yimɓe noon kadi ñagoto ko Allah e nelaɗo mum yimɓe noon kadi ñagoto ko Allah e nelaɗo ñagoto kadi ko yimɓe keedi ɓe ñagoto kadi ko yimɓe ɓe keedi ɓe kanko ceerno kadi ɓaare Allah addimo ɗo e an ceerno kadi haade Allah addimo ɗo mo wawi ñaganade en o wi on wawi ñaganade so wonani hikka so wonani hikka wona mo wuuri so wonani mo wuuri so wonani mo wuuri wonta mo wuuri kadi hunde fof ko ñaaga ɓooyi juuɗe fof aroyat o wi kadi hunde fof so ñagama ɓooyi juuɗe fof aroyat kadi min haalnama ɗo exemple goto tarif travailleur o enen adat rewɓe men ɓe e sukaɓe men ɓe fof sone ngaratno keɓatano tarif travailleur keɓatno ko tarif normal o wi adan sukaɓe men e suddiɓe sone gara keɓata ko tarif normal keɓata tarif travailleur ɗum ɗon fof kadi minen pelle Sénégal naɓe Mali naɓe Mauritanie naɓe ndendi o ɗum noon kamɓe pelle Mauritanie naɓe Sénégal naɓe maɓɓe ndendi min kalde Air Afrique ɓe kaldi e Air Afrique temedde joyo neɗɗo gari e réunion he temedde joyo neɗɗo gari e réunion he nde ɓe gari nde ɓe jii ɓe gandi wona minen haalannoɓe tan kaalata ko aduna fof haalata nde ɓe gari nde ɓe gandi wona kamɓe tan kaalanno ko yimɓeɓe fof kaalata nde yeehi ha ɓooyi nde yeehi ha ɓooyi hitande après duuɓi ɗiɗi après hitande fawi walla duuɓi